بالإباحة والتحريم، مما أوقع ارتباكا واشتباها ومشكلات جدا في أوساط المسلمين، لا سيما الشباب منهم والمقلدين. أسأل الله جل في علاه أن يعصمنا جميعا من الزلل والخطأ والتسرع في إصدار الأحكام. صناعة الفتوى لها ضوابطها وقيودها وشروطها وأهلها، فلكل فن رجاله. فالفتوى ليس أمرا هينا، إنما هي إصدار حكم من أحكام الله سبحانه وتعالى للحل والتحريم. فمن أصدر فتوى فأحل فيها شيئا وهذا الشيء كان حراما، فسيتحمل الأوزار، أوزار الذين اتبعوه في هذه الفتوى، أو حرم شيئا وكان مباحا، سيتحمل وزر التضييق على الناس. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا من الورعين. Ɓaawo en yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji lintugol anndataa ittiri majji. Toroɗen mo yo duumin ɗi, yo barkin ɗi, yo arsuku en yettugol mo ɗi. Qirroɗen, hiɗen qirri pellet ko kanko tun woni Alla gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on ñande goo. Toroɗen mo, jeejen mo, yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow. O juula e hoore ɓe taabi'iina en e taabi'i taabi'iina en, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Haray ko adii ko mi weltanike on tawnugol lan e nde toolannde ɗoo, toolannde nde karamokooɓe woni e yewtude konnguɗi nafayɗi, yewta ɗum jamaa on. E tawnugol lan ɗoo, on jaaraama, mi weltanike on moƴƴi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah suɓo on onon kadi, hertana on moƴƴereeji ɗin, e neemaaji ɗin, e teddungal ngal, e ɓutto on ka aduna ga, ka laakara fow. Haray mi weltanike kadi kala musiɓɓe wonɓe e heɗaade, e wonɓe e seedaade ko wona e yewteede kon e nde mojobere ɗoo, e mojobe luttuɗe ɗen, mojobe lislaamu ɗen. Ɓay ko welata yewtoowo ko heɗotooɗo. Sago maa ko yo heɗotooɓe ɗuuɗu, ko ɗum si e yewtere maa nden heɓa nafoore. Aray toɓɓere ko ɓe sappinoo ɗoo yo mi yewtu kon, ko toɓɓere hittunde, himmunde, moƴƴi non. Ɗum woni fii uddutugol ka lislaam, wiyetee ko fatwa, jaabagol lannde. Wi'ugol ɗum ɗoo no moƴƴi, ɗum ɗoo moƴƴaa, ɗum no harmi, ɗum ɗoo no dagii, ɗum ko sunna, ɗum ko bid'a, ɗum ko shirku, ɗum ko tawhiid. Ko huunde nde welaa fii. Wonaa mo kala Alla okki yo waaw waɗde ɗum. No jogii dawaabit, no jogii martaba, ko bee on tigi ƴeeŋa haa hewta on martaba ɗon, so o waawa waɗgol ɗe golle ɗen. Nde toɓɓere ɗoo non, fewndo ɗoo nde maapinii nde aani ni, ko honɗum waɗi? Hawjanɓe gollugol ɗen golle ɗon ɗuuɗi. Hawjanɓe hewtugol golle ɗen ɗuuɗi, hawjanɓe waɗugol golle ɗen, e nder waɗugol golle ɗen kadi ɗuuɗi. Yani, at-tasarru'u lil wusuli ila martabatil fatwa, wa tasarru'u fi isdaril fatwa. Yimɓe ɓen hawji wonugol mufti. Ina e ɓen ko ɓe lanndaa o ɓe jaaboto. Ɓen no jogii ganndal. Ko ɓe lanndaa o ɓe jaaboto. Men taway ɓe yewti ɗon yewtere, ɓe lanndaa ɗon piiji. Ɓe jaabi fof. Ɗon ko hawjugol goo. Hawjugol ɗimmol ngol ko e nder lannda nga, so on tigi lanndaama, o hawja yaltingol jaabagol ngol, no, min mi anndaa ɗum e sunna. Hara hay miijitaaki ko neeɓi. Hara hay dartaali dalilji ɗi. Ino foti, si tawii jaabawol ngol, dalilji ɗin fow taho a maanditaaki ɗi fewndo ɗon, ɗi alaa ka haqqille maaɗa. Inna awa jooni jentitee lan seeɗa, habbe haa mi miijitoo, habbe haa mi ndarta. هذه الآفة، هذه المصيبة، هذه الكارثة عمت وطمت. Oɗo ko musiba yaajuɗo, musiba fayda daɗaali ɗum. Min wonɗo e wowlde ɗum, mi daɗaali ɗum. Wallahi, lastu ana, min e waaɓe no wayi, hewtuɓe ɓe no niveau ka min hewti ɗon, ɓe feƴƴaali yeeso ɗon. Min hewtaali waɗugol fatwa e mas'alaaji goo. Taban mas'alaaji ɗin no ɓurda. Ko lanndetee kon jilɓayee muɗum no ɓurda, luggugol muɗum no ɓurda, mettugol anndude yeeso ñaawoore nden e muɗum no ɓurda. No woodi mas'alaaji goo, hay mo muutayke ganndal no waawi ɗi jaabaade. Ko waɗi dalilji ɗin no feeñi, no yaltiti, ɗi yeddondiraaka, ɗi laaɓi. Kono no woodi mas'alaaji goɗɗi goo, tata'allaqu alayha masirat wal awaqibu idha kana al khata'u, idha kanat al fatwa khata'an, al awaqibu takunu wakhima wa tatarattabu ala jama'at, bal wa ala al umma. No woodi mas'alaaji goo, ko ɗi yowondiri ko fayda ko mofte ɗen fof, ko ɗi yowondiri ko communauté on, ko ɗi yowondiri ko nation on, ko ɗi yowondiri ko jamaa buy. Si faljere ari e fatwa, ɗum no waawi addude tana moolanaaɗo e albala'u moolanaaɗo e taƴu enɗan e gereeji, ɗum no waawi memminde guerre moolanaaɗo Allah. Ko ɗum waɗi haray min miɗo wasiyoo hoore an taho. Mi wasiyoo ɗimmooɓe an ɓen, karamokooɓe ɓen, wattangol fondo moƴƴi, rentagol, heɓugol wara, ko wiyetee wara ko rentaare, aanangol hoore mum taw maapanoo hoore mum, wulgol ta falju, faljina yimɓe ɓen. Miɗo rentina ɓe, rentina hoore an, yo ɓe wattan yila e fatuwaaji ɗin. En heɓi jooni sukaaɓe buy ɓe tawata hiɓe wayi no mi wayi non, ɓe muutaaki e ganndal. Si tawi woopiranii ɓe no ɓe anndiri no, no ɓe faamiri non kamɓe, ma deftere nde ɓe janngini, ɓe inna, "Ɗum ɗo alaa e sunna. Ana la a'lamuhu sunnatan." Yani yi'ugol jooni wano Cheikh Al Albani, rahmatullahi alayhi, e Cheikh Muhammad Musa Ibn Uthaymin, e ko atti ɓen taw wano Ibnul Qayyim Al Jawziya, an Ibnu Taymiya, ɓe inna, "La a'lamuhu sunnatan, aw lam yathbutu sunnatan." Mi anndaa ɗum dey ka sunna, ma ɗum tabita sunna. Yi'a ɗin ibaaraaji maɓɓe, ɗin konnguɗi maɓɓe, kañum kadi ƴetta ɗum wuufa ngol konngol waɗa taglid. Masala lande tu masala na. La, laysa mina sunna. Wonaa e sunna jeyaa. Ya akhi, nde ya wi'a huunde naate sunna. Allah walle faabo ma hara ko wiyetee sunna on e on ɗon masala fop hiɗa anndi. Na wiyetaake sunna on fow dey. Kono on masala ɗon, dalilji ko ari e makko kon fop, anta muhitun biha. Hiɗa anndi fop haysiyaaji ɗin fof, cenɗe ɗen fof. Si inna ɗum ɗo wonaa sunna. No gasa, hara ko sunna, kono an on ɗon sunna anndaa ɗum. Haray ko wattangol yilla. Se yiltitike ɓaawo, en taway yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓurde sahaabaaɓe hay taabiina en, hiɓe joginoo rentaare moƴƴi e annde e maapaare fii waɗgol fatuwa. Ko ɗum waɗi no tabiti wonde Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu o lanndeteno goɗɗum, o feƴƴina o inna, "Yehee lanndoɗon Ali." Wonde ɓe yaha ɓe lanndo Ali, Ali jaabo, wonde Ali feƴƴina inna, "Yehee lanndoɗon ɗo Usmaan." No waawi ɓe bugondira ɗon lanndaa ɗon haa o hewtitoya ka imminooɗo mo law on. Ko ɗum woni taabi'iijo goɗɗo goo wi'i, o wi'i taabi'iina en, o wi'i, "Antum tuftuuna fi amrin law urida ala Umara la jama'a lahu ahla Badrin." O wi hiɗon waɗa fatwaaji e piiji, waɗa fatwa e huunde, si tawi nden huunde ko Umar nde weeɓitanano, o lannda nde, o mooɓayno yimɓe tawanooɓe Badri ɓen fow, wurɓe ɓen fow, o lanndo ɓe, ko honno yiiɗon e ɗum? Ɗo e o jaabaade taw. Ɗen anndi wonde piiji goo, ɓe waɗayno fatwa jama'i. Ɓe ara ɓe lannda, "A, mooɓondire ndaarane en fii huunde kaari." Wano ɓe wanno noon fii kabbiraari ɗin ka fure. Ɓe wino, ɓe mooɓondiro ɓe ni, "Ndaaren ko honɗum ɓuri sellude, ko honɗum ɓuri laaɓude, ko honɗum watten fatwa e muɗum, ko honɗum jokketen fii kabbiraari ɗin e ka juulugol fure." Anndi tabiti Nelaaɗo habbiri laabi nayi. O habbiri kabbiraali jeego, e kabbiraali joyi. O habbiri jeɗɗi. Hay no wi'a jeenayi. Jooni noon, ɓe wi jooni ko honɗum watten fatwa e mum? Yimɓe ɓen, ɓe fottani kabbiraali nayi. Ka piigol yarɗo beere. Nelaaɗo piyi 20, o piyi 40, o piiri e linsere, e paɗe, e ɗuma, o piyi 80. O kadi ɓe jooni no ɓe inni, ii. Seydina Omar o inni, "Yeetee lan, ko jelu foccete yarɗo beere." Tawi ko ɓe jama. Ali addi feere mum nde. O inni, "Inni ara annahu idha shariba sakira, wa idha sakira hadha, wa idha hadha iftara, fa alayhi haddul muftari, 80 jalda." Ibnul Qayyim, rahmatullahi alayhi, lahu kalamun nafisun jiddan fi hada. Himo yewti yewtere labaande fi dawabitil fatwa. Yani, sa faalama wonde mufti, ko an wonata hombo? Ko honɗum janngata? Ko honɗum, yani, ko honno wonirta? On anndi, dalilji ɗin, wonaa hunjagol dalilji ɗin tun waɗata haa neɗɗo waawa waɗde fatwa. Be annda ko honno dalil on gollitirte. Be jannga usulul fiqh, be jannga qawaidul fiqhiyya. Ɓay wonde o dalil a taway ko am, kono ko makhsus fi ba'di al haythiyat, ba'di al amakin. Wonde tawa oɗa ko mutlaq, kono no ton muqayyidu makko. Wonde tawa o dalil ɗo ko mansukh, no ton nasikh. Wonde tawa o dalil ɗo, honno wiyete, sellugol makko e sellugol mu'aridu makko on, ko mu'aridu on ɓuri jogaade doole. Ko be annda taw ko honno huutorta dalilji ɗin. Ɓen anndi mas'alaaji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin ka fiqhu ko yeddondiraaɗi. Haray dalilji ɗin wonaa ɗi, yani ɗi foppu ɗi yaara senngo wooto. Arayta o hadis ɗo e o hadis ɗo, ko feeñi e majji ko no luutondiri. Honno hawtondirta hakkunde majji? Wonde ta o aaya ɗo e o hadis ɗo, ko feeñi kon no luutondiri. Jooni non, si dalilji ɗin ari luutondirgol, ko honno gerdata an ko a mufti haa ƴetta goɗɗo e ɗin dalilji ɗon acca oya? Karamokooɓe ɓen no wallini qawaiduji fii muɗum. Ɓe ndaara taw dolnugol majji on. Si tawi ɗi waawi hawtiteede, oɗa cippine e alhaali goo, oɗa cippine e alhaali harana on ɗon, al jam'u in amkana fa huwa awla. Cippin ɗum waɗa jam'u. Inna oɗo hadis ko si tawi ko ni woniri. Oɗa hadis ko si ko ni woniri. Si en ƴetti misal, wano juulugol naafugol ɓaawo alansara, ma ɓaawo subaka juuleede. Hadisaaji goo no ari, wi Nelaaɗo haɗi naafugol fes. Hadisaaji goo no ari, wonde himo yamiri juulugol, wano tahiyatul masjid, ma rakatay tawaf. Ko on no hiɓɓindirten hakkunde ɗi. Ɗa ko am, amun min wajhin, khasun min wajh. Be annda ko honno huutorta dalilji ɗin, Si wonaa ɗum, a yanay e faljere. Jooni non, sukaaɓe buy no yaltiti fewndo ɗo ka jaabagol lande, imma ɓe yilto ɓe ndaara madhab gooto, ko ɓen ɗon wowli kon, si tawi hawrondiri e ko on tigi faalaa ko, maa lanndiiɓe on tigi ɓen ko faalaa ko, no yaade e mode fewndii ɗon. Awa, ɓe wi'a, ɗum ɗo no dagi. Hara ɓe yiltaaki, ɓe ndaari e madhabuuji luttuɗi ɗin, ko honɗum ɓen ɗon wi'i, ko honɗum woni dalil maɓɓe. Ɓe ƴetta tun konngol gootol, no gasa ko ngol ɗon tun ɓe yi'i. Maa hay si ɓe yi'i ɗiya konnguɗi, kono hakkitande maɓɓe alaa ɗin konnguɗi ɗon. Ɓay ɗin ɗon yaaraali e ko ɓe faalaa kon. Ɓe waɗa fatwa wonde ɗum ɗo no dagi, maa ɗum no harmi. Tentinii ka dagi. Fayda ko ɗon, woɓɓe goo e ulama'u ma'adiratan, on ibara ono tiiɗi seeɗa. Yani, ulama'u alladhina la yatawarra'una fi al-ibahat, ɓen ɗon ko ɓuri faljinde yimɓe ɓen ko wi'ugol ella alaa ɗum. No, ɗum na problème non. Ɗum hombo wi'i ɗum no harmi? A, ɗum ɗon kadi kere mo waɗi ɗum ko goɗɗum. Fatahu linnasi abwab al-ibahat fa aktharu min qawlihim la ba'sa, la haraja, la shay'a fi dhalik, la mani'a. Ɓen ɗon ɓe yaari non fayda. Ko ɗum ɓurta welde yimɓe ɓen. Ɓurta welde yimɓe ɓen ko ko ɓe faalaa kon, yaa wi'i ɓe ɗum ella alaa. Wa min ash-shabab man akhadha aksa hadha al-khat. No woodi sukaaɓe goo, kamɓe kadi hiɓe sattini haa feƴƴiti, ɓe ƴetti contraire ɓee ɗaa, kamɓe kadi kala ko woni no harmi. Mayonnaise no harmi, vinaigre no harmi, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no harmi. Kamɓe kadi ɓe alaa e ndaarude lasli piiji ɗin taw. Lasli piiji ɗin fof, lasli on koko dagi haa heɓen dalil jogiiɗo doole mo yuwaaka fes wiiɗo ɗum ɗo dagaaki. Kamɓe jooni yoniiɓe tun, no gasa ɓe nani innde karamokoojo gooto no wi'i waɗi fatawa wonde ɗum ɗon dagaaki. Kamɓe kadi ɓe faala waɗde ɗum ɗon fii hollugol wonde kamɓe kadi ɓe jogii ganndal min babi khalif tu'raf, wi'ugol, yani, waɗugol ko, wowlugol ko wowlaaka hannde, ma harmingol ko yimɓe fof tawi no huutorde, ɗum no fof nani, hee, ustaz kaare, wo ɗum ɗon dagaaki, wo ɗum no ñaamataake, wo mayonnaise no harmi, wo vinaigre no harmi, wo ɗum no harmi, ɗum ɗon innde on tigi nden, sayatiru ismuhu fil afaq. Woɓɓe kadi ƴetti ɗum ɗon. Almuhim ko mi faala wiide ɗo, enen sukaaɓe ɓen hannde, ko en sukaaɓe ka ganndal. En muutaaki goy, wattanen fondo moƴƴi e wi'ugol no harmi, e wi'ugol no dagi, waɗugol fatwa on ala wajino mum. Wonaa shart a waggol fatwa e mas'ala, tawgol hiɗa anndi mas'alaaji fiqhi ɗin fof, min babil miyah ila akhiri abwabil fiqh. Wonaa shart. Wonaa shart tawɗa hunji Alqur'aana on fof. Hiɗa hunji hadisaaji ɗin fof. Wonaa shart. Kono ko shart on mas'ala mo wonɗa e waɗde fatwa e mum, ko shart yo taw hara on ɗon kan hiɗa anndi dalilji ko ari e makko kon. No foti hara ɗa anndi kadi konnguɗi karamokooɓe ɓen ko yewti kon e on mas'ala ɗon, si tawi hiɓe luutondiri. No foti hara ɗa anndi ilaluuji ko yowondiri e on mas'ala ɗon. Bi maana haysiyaati on ɗon mas'ala, coɓɓuli mas'ala on ɗon fof, no foti hara ɗa humpiti. No fotani en haray ɗen maapi, ta taw hiɗen harminande yimɓe ɓen piiji daginooɗi. Toŋanen ɓe ɗum, ɓe acca fes, tawale hara no dagi. Honto tawoten Allah? Yo taw hara no maapini en. Yo taw hara no maapini en, ta taw hara hiɗen daginande yimɓe piiji harmunooɗi. Ɓe waɗira ɗum sabu, a, ko docteur kaari wi ɗum dey, ko ustaz kaari wi ɗum dey, ko cheikhu kaari wi ɗum dey. Ɓe wi wo ɗum kamɓe en laala e muɗum, min noon mi waɗay, min miɗo hooli ɓe. Ɓe waɗira sabu hoolagol konnguɗi men ɗin, yo foti har ɗum no maapini en dey. Ko goonga, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki ñaawooɓe ɓen ko ɓe tato. O maaki ɗiɗo ɓen no ka yiite, ko gooto woni ka aljanna. Hadis selluɗo. O maaki mo anndi goonga kan, o ñaawiri goonga kan, oɗo no ka aljanna. Mo anndi goonga kan, o salike, o ñaawiri fenaande nden, oɗo no ka yiite. Mo ñaawi tun, tefaali anndugol ko honɗum woni goonga wuri, ñaawiri majjere, oɗo kadi no ka yiite. Haray ɓeyden rentaare, jaɓen qawl la adri. Imam Malik rahmatullahi alayhi ma ilmihi wa jalalati qadrihi wa imamatihi fil fiqhi wal hadith wal lugha al arabiyya. مع هذا سئل عدة أسئلة فلم يجب إلا أسئلة قليلة محددة، حتى استغرب الذي سأله، قال: "كيف وأنت إمام؟ ماذا أقول لهم؟ وأنا مرسل من قبل أناس، من قبل آلاف من الناس ينتظرون جوابك يا إمام، ولا يفتى مالك في المدينة، أنت مفتي الأنام." قال له: "اذهب وقل لهم يقول مالك لا أدري." Idan, enen laddeteeɓe ɓen, ɓay ɓe wi, si bantan yani ko punne immoto, enen e woni punneeje ɗen, bantanje ɗen yanino goyi. Sa yi, nada'u rijlan ala al-ukhra, wa naqulu salu ma bada lakum, is'alu ma shi'tum. Babul as'ila maftuh. Ko tawde woni Bun Baz en ala, Cheikh Uthaymin en, Cheikh Albani en, waɓe no ɓen wayi. Kono haray hebbinen wi'ugol min mi anda. Wota en hersir ɗum. Wota ɗum sattu e meɗen. La adri. Mi anda. Ma ɗum intaziruni hatta abhatha fil mas'ala. Amhiluni, muññanelan seeɗa, haa mi darta, haa mi miijito, haa mi ƴewta, haa mi dara ko no karama koɓɓe wi e muɗum. Ɗaɓɓita, waɗa bahth. No foti anda konnguɗi waɗɓe fatwa ɓen e masala, si masala lutodira, anda Cheikh kaari ko ɗum wi, Cheikh kaari ko ɗum wi. Jooni noon, ndaara oɗo cheikhujo ko honno o dallinori, o cheikhujo ko honno dallinori. Ndaara sa wawi hiɓɓindirde hakkunde konngol maɓɓe ni, ma si tawi a ƴetta e konngol goɗɗo e maɓɓe, ma si tawi iza kunta tuhdisu qawlan akhara, si tawi an kadi sinca e konngol wongol goo. Imam Malik landama ko yahata lande 47. Lande 47 ko o jaabi ko ɗe yonali 20. Ɓe ngaldi ɓe ni, "E almami, ko an woni tuugoraɗo on, tuugeneteɗo e mum on fewto ɗo ka jaabagol lande. Ko jama neli men, yo ɓen ar men lando ma." Wi a anda, o inni, "Hii, yahe wi on ɓe, Maliki wi anda." Mi anda nangatama few. Mi anda nangatama few. Ko a wi'ugol ni miɗo andi, joni ɗum ɗo no harmi, ma no dagi, ko ɗum ɗon landoyteɗa si tawi faljere ari e muɗum. No anda hatman, kulluna yukhti'u wa yusibu. En fop, enen karamokoɓe ɓen, wonde en hawrodira e sawaba, wonde en falje. No Imam Malik makiri non, "Kullu minna yukhadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabri." Wa ashara ila qabri an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. O wi menen karamokoɓe ɓen fop, no wodi ko men wolata ƴette, no wodi ko men wolata hayke, sina beniɗo ɗo on. O sappi qabru Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko non tumi, "Wa ma yantiqu anil hawa." Enen wonde faljiren angal andugol, wonde faljiren faale. En faala yo ɗum ɗo tabutu. En faala yo yimɓe ɓe weltano en. En faalata maslahaji men ɗin taƴu. Yo, si mi waɗi fatwa ɗum ɗo no gasa, ɓe ko ɓe waɗanomi ko fof ɓe accita e wadde. Min na ɓe ɗum no harmi, He, ko honto men fondata? Mi waɗa honno? Ɗum fof no defa wonde karamokoojo o faljugol e masalaaji ɗin, sabu haɓɓitagol ñeeñi nayi wonaa hay yo gooto seyti. Ha? Wonde maslahaaji waɗa ya on tigi ette ettenno. Wa antakati darahimu ba'da samti unasan ba'dan kanu sukuta. Ko noon kadi wa askatati darahimu ba'da qawli unasan ba'da an kanu qawwalin. Wonde mbuuɗi ɗin, tonooji ɗin, intérêtji ɗin, nafooreeji ɗin, wowlinay fankunooɗo, ɗi fankina kadi wowlaynooɗo. E wano yette so ɓen wonde ɓe landete fii. Anndi, yette soɓe goo si lanndaama, ene cigarette no harmi ka no dagi? Ene harma dagaaki. Harma dagaaki. Makruh yani? La adri hada al-hukm ma huwa. Yani, ɓe anndi karamokooɓe ɓen accata ɓe si ɓe ni cigarette no dagi, yimɓe sonja ɓe moƴƴi. Kaari no dagini cigarette. Si ɓe inni no harmi, ɓe wonɓe okkorde ɓe mbuuɗi, ɓelle no jillondide e cigarette, no yeeyde toon cigarette, ɗon kadi haray problème ari. Ɓe ina ɗon, harma dagaaki. Wallahi no harmi. Idan haray ɗaɓɓen ko wiyeten kon wara reenaare, maapagol aana, si tawi alaa e faljude, alaa e faljinde yimɓe ɓe. Jaɓen kadi si tawi a ari faljugol, ɓay en fof en faljay. Kullu bani Adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun. Ɓiɓɓe Adama ɓen fof ko faljayɓe, ko ɓuri moƴƴude e faljayɓe ɓen ko anndooɓe falji, yiltitoo, tuuba, toro Allah yo Allah yaafo ɗum. Iza stabana laka alhaqqu, falhaqqu ahaqqu an yuttaba'a. Alhaqqu qadim. No Sayyidina Umar wiyanno Abu Musa al-Ash'ari on, alhaqqu qadim. Wala yamna'annaka qada'an qadaytahu, thumma a'adta an-nadhara fihi, fastabana laka alhaqqu an tarji'a ila alhaqq. Farruju ila alhaqqi awla min at-tamadi ala al-batil. Falhaqqu qadimun. O wi, wota haɗe dey, maana mawnintinnaare. Fii ñaawoore nde ñaawunoɗaa, neeɓi, yiltiɗaa noon, dartuɗaa kadi, tawɗaa jaka a faljuno, wota ɗum haɗe yiltagol ma e goonga dey. O wi goonga kan ko neeɓu ɗum, ko goonga neeɓi. Yiltitagol e goonga, ɓaawo anndugol goonga kan no ɓuri kontingol ɗon e fenaande, ŋatoro inna, a, anzum walaw taara. Anzum walaw taara. No woodi noon wi'ooɓe ɗum anzum walaw taara koy. Ko misal, fii neɗɗo mo aanid, ŋatotooɗo e faljere mum, wi'a, "Min do no waɗi wo? Min do mi nanataake mukk, mi yiltitike e ko mi wonno e mum kon." Ko yimɓe ɓe, ɓe yeddodi, ɓe hayni goɗɗum no niɓɓita. O yayni ko mbeewa, o yayni e ko sondu ni, o yayni ko mbeewa ni, o yawi ko sondu ni. Ɓe ɓatti, ɓe ɓatti tun, hawti wiiri. O yayni kono mi yettuma, mi yettuma kam ko sondu, ko wiirooru. O inni, "He, ko mbeewa goy hay si wiiri. Ko mbeewa hay si wiiri." Ani, ko ɗum woni, ani, mu'anada. Haray ɗum ɗon, ko yen watta yiila. Sayyidina Umar ko ɗum wii mo, wi Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari, wota haɗe dey ñaawoore nde ñaawunoɗaa, yiltoɗaa yi'a goonga, accitaa ko ñaawunoɗaa kon, yiltoɗaa. Se ndaari ɓe karamokooɓe, ɓe almaamiiɓe, ɓooyuɓe, masalaaji mum ɓe yiltinoo e muɗum. Imam Malik rahmatullahi alayhi, hari o jaɓataano ko wiyetee jartugol kolli ɗin, takhlilu asabi. O wino wo ɗum ko hada ta'ammuqun fi ddin, wa tashaddudun, wa tanattu'un, li anna al ma'a raqiqun lazijun, yasilu fi khilali al asabi, wa la yahtaju ila takhlil. O wi, ani mon salligaade wiigol jartay kolli ɗin waɗa ni, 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 ni. O wi ɗum ko sattinagol non, ɗum ko feƴƴintinnugol, ɗum ko lugginagol ka diina, ɗum ko feƴƴintinnugol, ko ɓurtingol non. Puisque ndiyan ɗan ko huunde hewtay ka kolli ɗo. A ñeeɗini juuɗe ma ɗen, ko honno kadi jattata? Ko ɓuuɓi. Haa taalibaajo makko Abdullah ibn Wahab inni, ya imamana, indana sunnatun fi dhalik. Menen dey, karamoko en, meɗen anndi sunna e ɗum. O inni, haati biha. O addi hadis Laqit ibn Sabira. Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, idha tawadda'ta fa khallil bayna al asabi'i. Wa fi riwaya bayna asabi'il yadayn wa rijlayn. Wa hadis al Aswad. O addani mo, haddathana fulanu, qala haddathana fulanu, qala haddathana fulanu, hatta wasala ila Laqit. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda'ta fa khallil bayna asabi'i al yadayn wa rijlayn. Aw bayna al asabi'. Aw bayna asabi'ika. O wi, filliti. Taban kamɓe wiigol hadis o no seli na rawahu al Bukhari. Ma muttafaqun alayh. Kamɓe ko ado Bukhari e Muslim en ɓe wonno. Kamɓe ko sanad on addata. Haddathana fulan. On ko yette sojo. La, khalas, on wallinama. Haddathana fulan. Idan, hadha thiqatun ma'mun. Thiqatun sabtun. Thiqatun wa ziyada. Thiqatun adlu. Khalas. O inni, wallahi, hadhihi sunnatun sahihatun ma balaghatni illa al-an wa inni aqulu biha. O wi, oɗo ko sunna selluɗo ken tabutuɗo. Wallahi, hari o hewta Allah, hari mi andamo. Awa, ko oɗo mi woni wiide nani, mi jaɓi. Ko ni hanuɗen wawde. Wota wi min ɓayi mi waɗino fatwa ɗum ɗo gila neeɓi mi andirama ɗum. Awa yimɓe ɓen fof, taalibaɓe ɓen fof ɓe yetti ɗum ɗo, ɓe sakiti ɗum ɗon fil afaq. Joni min on tigi o mi ala e yiltitare nani. Ko watta o e waɗu. Heɓen wara. Heɓen ko wiyete kon wara. Heɓen, wallahi ko ɗum ɗon mapinimi. E hoore an, e hoore ɗimmoɓe am ɓe. Heɓugol wara, mapagol, anugol, e taw si, ko mi woni e wiide, ko mi woni e wadde, taw si mi ala e faljude. Ɗum ɗo, heɓen ɗum. Ko ɗum waɗi, sen ndaari ka babu jaddi wal ikhwa ka faraidu to, Sayyidina Umar wi, "Ajra'u nnasi ala jahannama, ajra'u ala fatwa fi babil jaddi wal ikhwa." O wi ko ɓurɗo suusude ukkago ka yiite jahannama o, ko on ɓuri suusude waggol fatwa ko yowndiri e dambugal jaddu wal ikhwa. En anndi konngol Sayyidina Ali ngol. O wi, "Man arada an yataqahhama jarathim jahannam, falyufti fi babil jaddi wal ikhwa." O wi, "Man arada an yataqahhama." Mo faalama untade kan lasli yiite jahannama, unto ton ha muta, yo heewu waggol fatwa dambugal jaddu e ikhwa, mana soro on, soro mayɗo on e siɓɓe nene gotoɓe, baba gotoɓe mayɗo on, fi ko honno ɓe sendirta jawdi ndi. Ɗum ɗo fof ko holli wonde neɗɗo on wota o hawju jaabagol lande e masalaji jilɓuɗi ɗi. Si tawi ko masalaji ɗi jilɓa ha, no laaɓan ma, no feeñan ma, daliji no feeñi, a jaabagol ɗum no na ella. Kono ko tawata no yowondiri e piiji, yowondiri e politique, no yowondiri e umma on fof, ɗum ɗon yo on tigi wattan yila, o jaɓa, o waɗa i haala woɓɓe goo. Jooni lande ɗum kaari en. Lande min mi annda fii ɗum. Min ɗum ɗon mi hewta, alluwal angal hewtaali ɗon. Jaɓen alluwal angal hewtaali ɗon. Senndindiren hakkunde waɗugol conférence e waɗugol fatwa. Conférence, karama ko conférence ɗum ɗon en fof wonen karama ko conférence. jannga mawdu on, ma ndaara ka goɗɗo goo winndi mawdu on, ƴetta mo waɗa mo ardo yimɓe ɓen. Weeɓitana mo yimɓe ɓen, problème o alaa non. Ko ɗum senndidiren hakkunde karamokooɓe ɓen e waɗooɓe bayaana. No woodi wonɓe waɗde bayaana, wonaa ɓe konti karamokooɓe de. Ɓe duwaaka lanndeede masalaaji diina lugguɗi few. Hiɓe waawi non waɗde bayaana. Hiɓe nafi yimɓe ɓen kadi ka bayaana ɗon. Kono hiɓe jaɓu hattude ka ɓe, beru ka ɓe anndi ɗon. Kono ta en sikku kala waɗanno en bayaana, jonnaɗo micro waɗi bayaana, waɗi muhadara o, haray halas, oɗo woni karamokoojo, kala masalaaji fof mo waawi lanndeede. Mo waawi wa, himo ɓuri Alhaji Boubacar Ndiaye. Lanndeteeɓe ɓen, ɓen ko suɓaaɓe suutaade, wonaa waɗooɓe bayaana ɓen fof lanndetee. Wattanen fondo, ta on tigi hawju. Sukaaɓe ɓen no hawji, hawjani huunde, kara han o naftorta nde, si nde hewtii. Ko qaayida ko ɓe wi ko, "Man ista'jala bi shay'in qabla awanihi, uqiba bi hirmanihi." Hada bi tariqa aw bi ukhra. Jooni so a hawji wonde karamokoojo, a hawjani wonde karamokoojo, teddine, seene ɗo, sentore ɗo, ɓanne ɓe julle, accite laawol ngol, potta hiɓe seenaade. A hawjani ɗum, a janngaali buy. No gasa koye heɓa seeɗa. Kono ñande karamokooɓe kelɗuɓe ɓen ari o, a pottoto. To aqaba bi hirmanihi. Ara ɓe no, non, non, woɓɓe arti ɗon, ɓen ɗon, ko ɓen ɗon, jooni, ɓe ɗa, goɗɗo heɗotaako. Yimɓe ɓen, tilga iyan yimɓe ɓen yahay, ɓe accita ɗon ɓe seeɗa seeɗa. Ɓe accita seeɗa seeɗa, ɓe yaha ka, ɓe yaha karamokooɓe kelɗuɓe. Ɓayan alaa jaɓude janngude, alaa jaɓude ɓeydaade. An ka ɓeru ka wonoɗaa ɗon. Hein? 90, niveau ma on 90, 2021 ko on niveau jogiɗaa. Parce que an ya ɓurni yimɓe fof, a wakkilaaki yahgol jannga e juuɗe yimɓe ɓen. A wakkili ko jeeɗa ɗaale to defte ɗen, ana mutaali, ya yurno defte, gosa, waɗa fatwaaji tawa, hay a anndaa ko winndi nder to. Ta hawju, ƴettu e juuɗe ɓurɓe ma ɓen, okkoraaɓe ɓurɗaa ɓen. Si tawi wi'aama karamoko, beru niveau ɓe ma ɓen, an kadi nootoɗaa. Si woni wi'aama karamoko mutlak, wi'a ɗum ɗon ko kaari en ɓurdi, ɓura, kaari en handidi e, ɓuri handude e ɗum. Wallahi, Arabu ɓen, menen kam min janngi toon. Hay si min ƴettaali ɗum e juuɗe maɓɓe, kono ko ɗum min tawi e juuɗe maɓɓe. Wallahi, mo be haray no ɓurni goɗɗo goo e hoore mum. Miɗo anndi karamokooɓe ɓe tawata janngina men ko kummaluɓe moolanaaɓe Allah, hiɓe hunji haa fayda ko hunjete lanndi. Sa lanndike ɓe masalaaji goo, o yawlannoɗaa Cheikh Kaari. Miɗo anndi woɓɓe goo e maɓɓe tawa ka darsu maɓɓe, ka ɓe jannginta ka haram ɗon. Karamokooɓe maɓɓe goo aray heɗoo. Kono si ɓe lanndaa masalaaji goo, ɓe inna yahay lanndo ɗon kaari. Tawa sa yahi a lanndoyke ɓen, ɓe inna, ɓe yilto, ɓe inna yaw lanndoɗaa Ustaz kaari. No jeyaa e maɓɓe Cheikh Mouhammad Moukhtar Ash-Shinqiti, rahmatullahi, hafidahullahu wa ra'ahu. Kamɓe hiɓe jaɓi, ɓe men janngi e juuɗe mum ɓen, hiɓe jaɓi accindirangol ngol moƴƴi non kadi. Si tawi wano Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad, si tawi on no wano ɗon, no ɗon, karamokooɓe luttuɓe ɓen, ɓe jaɓataa jaabaade lanndal. Fewndo Cheikh Ibn Baz en ɓe wuuruno, Cheikh Uthaymin en, ɓen fewndo ko ɓe wuuruno. Sa lanndike karamokooɓe hay ka classe, sina ara ko masalaaji seeɗaaji, ɗi toowa foti. Ko ɓeyto ma lala, isali mufti, isali Cheikh fulan, isali Cheikh fulan, ittasil bi. Hein? Ana awte kara ko mahu. Mi jonnete numéro makko, lanndo ɓen. Kono enen ko mo be no haɓɓiti, ko kañum ɓurata wonde yeeso. Affiche to yeeso jama on fof. Inne, Ustaz Kaari, on ɓuri makko alaa. Bal, ko yawgol sabotugol hay ɓe anndi no ɓuri ɗum few. Ah, ta ndaaru ko ɓen, so sikka kere ɓen, ɓen keri ko hii. Ah, menen men yaani men janngoy, kono miɗo anndi. Saboto no tanƴini ko tuma ɓen ɗon fii mum yani wo, kañum, ko mum kon kañum kadi ɓanto. Wonaa non woni ko haaniri, wone rentiiɓe, wone maapiiɓe, aanu ene ko ko mi woni e waɗde fatwa. Taw si miɗo hawrondirde e sawaaba ɓe, taw si mi majjinaali yimɓe ɓen, taw si mi ɗaynaali yimɓe ɓen, taw si mi janfaaki yimɓe ɓen, taw si mi harminaali ko dagi, taw si mi daginaali ko harmi. Ɗum taw ɗum no aanima, no maapinma, wallahi. Toroɗa Allah kadi, yo Allah hawrindine e sawaaba. Si tawi a hawrali e sawaba, yo Allah andine wonde a hawrali e sawaba, o walle ma kadi yiltitoɗa. Andina yimɓe modi jaka mi faldini o masala ɗo. Hadha la yaziduka illa rif'atan wa darajatan, wa mahabbatan linnas. Li anna an-nasa sayarifuna annaka mukhlis, annaka turidu an tansahahu. Haray, yewtere nde juuti nde, wona ko heblana, wona ko eɓɓana, ko ɗum, ko anmi e moƴƴo. Wallahu yashhadu bi anna hadha nabi'un min qalbi. Walam aqul hadha tasannu'an, wala ghadadatan, wala hasadan, wala bughdan, wala ay itibar. Allah no andi ko mi wowliri ɗi konnguɗi ɗo. Sabu laaɓal ngol hoore an reedu e laaɓal ngol siɗɗa an ɓe reedu. Wona minimisugol goɗɗo, wona ka goɗɗo go mi fewtini haala kan, wona fi yo yimɓe ɓe gota, yo ɓe accutu yimɓe luttuɓe ɓe heɗomi. Min ko maapinimi, wallahi, ko mi woni e jaabade lande kon, miɗo ɓurtini few. Kono, ko mi inni kon nane, si tawi banta hiki yani, ko punnere nden immoto. Nde wonno kadi accugol yimɓe ɓen ɗo kadi hara, hay beru kun andi kon yetaki yimɓe ɓen, e hoore enen ga taw gande ɗen ɗuuɗali, ganduɓe ɓen ɗuuɗali moƴƴi moƴƴi e mara sifa karamakoɓe kummanuɓe wonɓe e leyɗe Arabu ɗe. Hara ɗum kadi ko en tarku nasi ala tarku nasi hayara, ko accugol yimɓe ngara ɓe weemi. Haray ko ber ɗum ɗon, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, enen wonɓe e jaabade lande ɗen, enen karamakoɓe ɓen, Allah yo hawrindin en e sawabu. Allah ta en majju, Allah ta en majji. So en ari faljugol, yo Allah hollu en wonde en falju. O arsika en kadi wawgol yiltitagol e faljere nden, qirrito wonde hey ɗum ɗo mi falju. Allah okkor en rentare e kulol makko ngol kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah okkor en gandal, ɓeyden wakkilade yurnagol defte ɗen, ɓeyden jangude, ɓeyden heɗagol karamakoɓe ɗimmoɓe men goo, e karamakoɓe meɗen, ko ɓe woni e yewtude kon, ko ɓe wadde fatwaji kon, yurnoɗen ndaare. Wano Majmu'ul Fatawa mo Cheikh Islam Ibn Taymiyyah en, fatawaji Ibn Qayyim, fatawaji Hayatu Kibari Ulama fi Saudiya, fatawaji Cheikh An-Nur ala Darb, Cheikh Uthaymin, Cheikh Ibn Baz, Cheikh Salih Fawzani Fawzani, e waɓe no ɓen wayi, e karamakoɓe men goɓɓe tawa, ɓeɗo pellati ɓe ɓuuri en. Yittoɗen e ko ɓe konnguɗi ɓen taw, nastafidu min aqwalihim wa min fatawahum. Haray, ko ɗum ɗo wonno mi kon faala ardinande musidɓe ɓen. Wa jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. As'alullah jalla fi ulahu an yaj'alana min al-maqbulina wa min al-atqiya al-abriya alladhina yaquluna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin. Micro. Hara mbeɗa wattude junngo Amir on, oɗo juuronoo men on e innde denndaangal ustaas en, amen wonɓe Belgique ɓe fof. E Abdou Sidi Landa Seeɗa, si ɓuri tan ƴette Landa Seeɗa, inchallah, haray mawɓe ɓen ka sakkitto ɗum, haray mawɓe ɓen ɗo ɓe weltooɓe, ɗo ɓe ɗo kadi en même temps, haray mawɓe ɓen tawi haray ɗum ɗum jooni. Haray Amir konngol hewto, inchallah. Amir on kala ɓe alaa ga. Assalamu alaikum warahmatullah. Mi yamatude hay on tigi jaka hay, e wiyan Allah on ka seeɗa. Naam, haray, alhamdulillah rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musidɓe julɓe, haray, weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnimo wadde nemaji ko nemi nemeɗen. Eɗen duwano Nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamɓe fof ɓe sahaba maɓɓe ɓen e kala ɓe woni e muɗum e kon lawol ɗon. Haray, Docteur Amadou Ly, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ɓe jentaaki haray, en weltanike docteur moƴƴa. Lan jenti moƴƴi, lan jenti. Naam. Lan jenti, lan jenti, naam. E innde jamaa Belgique on ga fof e mawɓe ɓen, haa hewta ceernoɓe ɓen ga e ñaŋanaaku ɓen e suddiiɓe ɓay koye fof haray meɗen hiwro on ɗon si ɗon e jam. Awa, haray meɗen weltanii on moƴƴa, meɗen weltanoo on kadi. Meɗen ɓuri kadi weltanaade on batte waawugol ɗum nootagol men, noddaande ko men noddi on e hoore problème de ko men anndi ɗon jogii. Haray men weltanike on batte seenaya on ɗo, haray men nanii maakuuji ɗin, yewtereeji ɗin, haray men weltorii ɗi moƴƴa ko seeɗa alaa e muɗum. Men torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah yokku on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi, acca on hakkundeeji amen, ka men waawa ruttaade men lanndoo ko men maafori. Haray jamaa on weltanike on moƴƴa moƴƴa, non ko seeɗa alaa e muɗum. Jooni haray fiyata mi juutinto yewtere haa haray no gasa no woodi faalaaɓe, honno wiyetee lanndaade lannde. Haray meɗen wiya on kadi mon ko tooli mooɗon kadi ka mojobere ɗo, diinayankoore Belgique ɗo. Haray jooni Salman Lamine, haray mi waddi micro on e sooke mooɗon. Haray jooni kala faalaaɓe lanndagol haray ɗo e lanndaade inchallah. Haray ko ɗum mi arirnoo ɗo, haray miɗo hiwro on docteur hiwro ɓe gonɗen fof ɗon. Shukran. Barakallahu fik. Jazakallahu khair. Allah yubarik fikum. Ah, ko haa miniti 2 feƴƴa. E tamarooje ɗen luuɓude, tamarooje ɗen uurde lan fewndo ɗon nani. Ko mi yette barijo ɗon anndi ka. Tawi, tawi, maasi. Ko min Ceerno Mamadou woni deuxième nani, mi woni. Ok, awa lanndal an ngal ko ko yowondiri e duhiiɗo e suddiiɗo muɗum ko renndi e ñalorma suumaye. Yo. O anndi ngal ko important ka. Naam, ɓe wi'i, ɓe tawi ɓe alaa e janngude, ɓe anndaa ko yoɓetee diina ɓayde hay huunde ɓe renndi e ñalorma suumaye. Yiltii noon ɓe fof maɓɓe ɓe fuɗɗii janngude, ɓe anndi noon ko musiiba moolanaaɗo. Haray ɓe humpiti haray ko kaffaara, ɓe humpiti kaffaara on. Haray gorko on ñamminani ɓe woo, gorko on ñamminani ɓe, ɓe ɗiɗo on non. Ko est-ce que haray kaffaara on no yoni, yonii ɓe? Ka hara ko honɗum woni ko ɓe haani waɗde kadi? A waɗa de, kono docteur en fermi micro maɓɓe on. Hamɓe mi nodduɓe ka direct ɗo ni, parce que ɓe fermi micro on, mi anndaa. Non, non, fermaaka, fermaaka, mi change de, fermaaka, mi change de. Change de, fermaaka tawa, fermaaka. Cheikh Balla, on so uddi micro mo, o waɗa e parallèle ko nan. Haray onon ko mata mo micro on, tawi docteur mo ko wonɓe dans ɓuri. Haray Lamine on ka ndaara tableau on, anndi accuɓe lanndaade ɓe no tooni junngo. Walla ko kam ka participant. Ɗum la ko yimɓe. Gasi, inchallah. Kono laaɓe réunion ko seeɗa wonde wonde ɗon, no anndaa. So ɗum ɗo fayi. Kono inchallah, waɗde mo ɗon ɓe. Min mi tooni junngo, kono mi anndaa hon. Kono mi ɗon. Lanndal ngal nanike. Nanike, Alhaji Ablaye. Ngal nanike moƴƴi noon. Ɓe régilande data goɗɗum gasi waɗe tu yandi mittu, waɗe mittu, haɓe fof nane ko na mbagede ko. Yandi comme ça, hay voilà, waɗe mittu ko fiyon ko, hari waɗa yandi ko fiita ɗum ande yandi, waɗe mittu, ɗi sa mi famude ta, hakke docteur on ɗum ɓe malla ha ɓe lande. Haray on ndaare ka participant acci ɗo haray kanko ɗo, Oustaz Lamine. Haray, kono docteur haray to haali micro mo no fermi e Ceerno Marla. Ne. Ɗo e micro docteur o no fermi haani ɗo. On alaa e on alaa e nande lan? On alaa e nande lan? Ɗo, mbeɗa nande, bisimilla. Eyo. Ko mi faami kon wonde haray na taban landal ngal ɗo ko ɓe landi ɗo, yo Cheikh Marela, ko gorko e sonnaajo muɗum, e no ɓe wiiri noon, ɓe anndaa wonde haray, hattude harmugol yiidugol e nder ñalorma suumaye, ɓe yiidi dewgal, ɓe waɗi dewgal e ñalorma suumaye. Jooni noon, nanndi on tumaati ko fewndo jaahiliya, nani tawi ɓe hittinaa fii diina kan moƴƴi. Jooni noon ɓe janngi, gorko on janngi, sonnaajo on janngi, ɓe anndoyi jaka hee ko ɓe wannoo ɗoo ko, ko tanaa, ko nambara, ko albalaawo, ko bone. Aade yiidugol e ɓeyngu mum ñalorma suumaye, ɓe waɗi huunde harmunde, ɓe yeetaa wonde kaffaara no fawii ɓe. Ardindiraaɗo rinɗingol, si on tigi maraa rinɗinteeɗo, hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira, si o waawataa ɗum, o ñammina miskinɓe 60, wo moodibbo on, gorko on, ñamminani ɓe kamɓe ɗiɗo non. Maanaa ñammini miskinɓe 120. Jooni non yarli ɗum ɗon gayni, kaa ɗum ɗon gaynaali, ɓay jaka hiɓe waawunoo hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira gooto e maɓɓe kala. No gasa rinɗinteeɓe alaa, kono hoorugol ngol ɓe waawnoo hoorude. Ko mi faami kon, ɗum ɗon no waawi yondinoreede ko ɓe ñammini ɗon kon, no waawi yondinoreede ɓay hari ɓe anndaa tigi, tigi, tigi hattude harmugol yiidugol gorko e sonnaajo muɗum e nder ñalawma suumaye. No gasa ko ɓe sikkunoo ngal ñallal ɗon ngal boni, kono ɓe tanginanoke haray kaffaara, wano hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira, ɗum no jokki ɓe toon. Si ɓe anndunoo ɗum, hiɓe hooli, hiɓe gomɗini ɗum, mi tanginaaki ɓe waɗa ɗum, ɓe muññotono haa kiikiiɗe. Haray ko anndintinten ɗon, ko wonde e nder jemmaaji ɗin fof, e nder suumaye on jemmaaji ɗin fof, ɓorde ka futuro heewi. Ɗon e fajiri ndin feerude, no newnaa ka on tigi yiida e sonnaajo mum on, maadaama sonnaajo makko on no laaɓi, o aldaa e ƴiiƴam. Kono si fajiri ndin feeri, dagaaki ka on tigi yiida e sonnaajo makko on ɗon e naange mutude. Ɗon ɗo ne'aaɗo hakkunde julɓe, fayda ko o wiyata kanko hari o anndaa ɗum, no woodi ko piiji goo tawa, la yu'dharu l-insanu bil jahal. No woodi piiji goo ɗi tawata neɗɗo o jaɓantaake nganto wiigol mi anndaano. No woodi goɗɗi goo non, masalaaji lugguɗi, si on tigi anndaa, yu'dharu bil jahal. No wiyee, a, ɓay o anndaa, hara himo yaafa. Ɗo anndugol kaffaara on no waawi hara o anndaa kaffaara on. Anndugol harmugol ngol, ɗum fayda fof no anndi. Kono non, anngal anndugol kaffaara on non waarid. Haray ko ɗum waɗi, min ko mi yii kon wonde haray ko ɓe ñammini ɗon kon, ɗum ɗon yoni, yo ɓe tuub ɓe toro Allah, yo Allah o yaafo ɓe, wiyataake hannde kadi ɓe hoora lebbi ɗiɗi ɓe jokkindira. Wa billahi tawfiq. Sukura, docteur. Haray Bari Abdoulaye. Ceerno Mouhamadou Bari Gens ka, ko min atino deuxième. Namo, namo, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Haray min salmini on, min lanndi kistana ala e moɗon. Haray min lanndal ko mi lanndi kon, ko goɗɗo lanndi, jooni o ñaami balɗe linti lintiniiɗe e nder suumaye. Par exemple, mi wiyen jooni o ñaami balɗe ɗiɗi ma balɗe tati, kono na o jokkindira. Haray ɗen balɗe ɗon ko ñallal be waɗante kaffaara on, lebbi ɗiɗi hooreteeɗi, ma ɗum rinɗingol daande, ma ñammingol miskinɓe 60. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, haray lanndal ko hikkitii ɗon kon, est-ce que ɗen balɗe ɗe o ñaami, o yoɓitay ɗe taw kadi? Haray ko ɗum ɗon woni lanndal ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Daba mi fillitanooɓe ga Cheikh Marela ga ɓay ɓe arrestirde. Ɓeeɗo ko lanndi Cheikh Marela, wo ko goɗɗo o tewike pas o ñaami e nder ñallal suumaye. Wonaa no ñallal gootal. Ennen o ñaami ñande 5 suumaye, tembete pas. Ñande 6 o hoori, ñande 7 o hoori, ñande 8 o tewi kadi o ñaami. Ñande 9 o hoori, ñande 10 o hoori, ñande 11 o tewi o ñaami. Ɓe lanndi ene, ko kaffaara gooto fawii mo, kaa ko kaffaaraaji tati, mani ñallal bee ko feere. Ko ɗum ɓe lanndi ɗo, taho no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen. Si tawi tewagol ñaama ñalorma suumaye, ma tewagol yara, si tawi no waɗɗina kaffaara. Ɓaawo ɓe fottugol wonde bonnay ngal ñallal ɗon few. Ɓe fottugol no waɗɗii mo yoɓoygol ngal ñallal. Ɗon on hiɓe fottani. Amma yalli kaffaara no fawii mo. Imam Malik e Abu Hanifa e Sufyanu Thawri e fayde ahlul Iraq, ɓee ɗo yaari hii mo tewike pas ñaami ñalorma suumaye. Wonaa nganto wo o mari. Wonaa o feetuɗo, wonaa o doolaaɗo, wonaa o yejjutuɗo, tembete pas. Ɓe wi o ɗo korka makko kam boni, o yoɓay ngal ñallal ɗon, kaffara no fawi. Ngol ɗo konngol ɓuri nandude. Ɓe wi li annahu intahaka hurmata Ramadan. Imam Shafi'i e Imam Ahmad fi ashhari riwayati anhu, ɓe ɗo yaari wonde e ba'du ahli hadith, no zahiriyankoɓe no tawti ɓe ɗum, ɓay zahiriyankoɓe kamɓe jaɓata qiyas few. So wona mi fa Cheikh Albani, ko ngol ɗon konngol o sembini, ɓe wi waɗɗaaki on tigi kaffara. Ko waɗɗimo ko tuubugol toro Allah yo Allah yaafo mo e yoɓoygol ngal ñallal ɗum. Kaffara on fakat ko mo yiidi e sonnaajo muɗum, ma, a'udhu billahi, sonnaajo janano e ñalorma suuma e ko on ɗon tun, ɓay ko ɗon nasso on ari, ko on ɗon tun kaffara fawi. Si tawi ko ngol konngol ɗon ƴettuɗen, haray ko fawi oɗo taƴuɗo e nder balɗe tati, ko waɗɗimo ko yoɓugol ɗen balɗe ɗe o taƴi. Ɗum kan no fottana ɗen ɗon balɗe kan o yoɓay ɗe. Haray kaffara fawaki mo. Ɓeeɗa wiɓe kaffara no fawi mo. Hiɓe wi mo fillitike ko watta kaffara kon e nder balɗe sertuɗe, ado o wadde kaffara on. Kaffaraji ɗin la tadakhal tata'addadu. O waɗay kaffaraji tati. Ko ɗum ɗon woni konngol ɓen ɗon on ɓurɓe ɗuɗde ɓen e maɓɓe. O waɗay kaffaraji tati ko waɗi ñallal be ñallal horma muɗum ko feere. Ko ɓorde ka fajiri ni feere ɗon e nange mutude ɗum ɗon ko horma feere. Ɓay dagagol no lombi hakkunde balɗe ɗen. La'alla ngol konngol ɗon e maɓɓe kamɓe ko ɗum ɗon ɓuri sellude ka maɓɓe kamɓe, kono ko wiyeten ko ɓuri jiccude kon wonde ara kaffara on fawaaki, kaffaraji ɗin fof fawaaki mo kaffara gooto, woto kaffara gooto, jam'an baynal alqawlayn. Wa billahi tawfiq. Joni ɓe ganɗo Diallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray docteur, kala ko on faamaali e lamndal ngal ma ɗum faala plus d'information e lamndal ngal o lamnditoto lan haray mi waawa on jonnude. Haray, fey an ngon ko fii fahin soodugol cuuɗi Europe ɗo ɗe. Nde tawnoo minen nga banque ji ɗin soodata suudu yeeya goɗɗo, si tawi a sooday suudu, ko mais yaha tawa waɗa contrat ma on an e banque on, ko banque on ñawlete mbuuɗi, ko ɗin mbuuɗi ɗon, ko ɗin ɗon yoɓanta intérêt fii ya yaw sooda suudu. Ko ɗum ɗon nde mi faala lanndugol si tawi on façon ɗon no dago. Joni na banque on soodata suudu ndun jonne yeeye, ma tawata banque on inna soodana ndu suudu ɗo yeeya. Banque on ko wondi on ko mbuuɗi kamɓe ɓe ñawla e makko on contrat jogi ɗon. Contrat mum on ko min ñawlima mbuuɗi, e garantie amen on, min ñawlete 80% mbuuɗi ɗi lanndiɗa ɗin, sabu sa wawa yoɓugol suudu ma ndu, min banjay ɗum on 80% min hetta ɗum. Kono ko mbuuɗi wondi en, ittiri noon, ittiri lewru kala ɗi mbuuɗi woni, a yoɓay ittiri tel intérêt. Haray ko ɗum ɗon min faala anndugol nde tawnoo goɗɗo wawata soodugol Europe ɗo ɗen suudu. E kanko tun cash, wano no waɗirta noon la Guinée. Est-ce que ɗum ɗon no wawana min dagagol menen ga? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko mi faami kon ɗon, si tawi ko mbuuɗi ɗin woni hakkunde on tigi e banque on, ko banque on jonno on tigi mbuuɗi, yo soodoy suudu. E hoore ɓe yoɓinay mo ɓuri ko o ñawli kon, ɗum ɗon ko riba. Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa riba. Ɗum ɗo mi sikka yedna no woodi hakkunde karama koɓɓe. Fiwi gonti no hato jini, no jogii ɓey nguure, awa location no satti, ɗum ɗo fof hadihi l ilal kulluha alilatun la taqumu biha al hujja hatta yustabahu riba ayanan bayana. No serti e mas'ala bay'ul murabahati lil amiri bishira'i allati ana basattu al qawla fiha. Si tawi banque on e nokkeeli goo, wano min nani Europe, kono Amérique nokkeeli goo, banque on, a yaha yi'a suudu ndu, inna banque, min mi mara feere soodugol ndu suudu ɗo, mi mara ɗin mbuuɗi. No gasa si hay si miɗo mari ɗi, si mi itti ɗi mi soodi, ɓe lantolan ko honto ɗi iwi. Ɓe poursuivay la. Jooni noon soodu ndu suudu haa gayna ñawlaami ndu. Mi yoɓira seeɗa seeɗa. E prix ko fottuɗen o. Banque on yahay taw ndaara ndu suudu. Prix mo wiiɗa on, jon suudu no yeeyude ndu, est-ce que ndu no mérite? Goɗɗo sifanimi kanko ko kanko tigi waɗi. O goongi ma o goongaali, mi annda ɗum, kono noon huwa sigatun indi. O yaw, o haalani banque on. O inni jon suudu ndun, o yewti e jon suudu ndun, ɓe inni ko 180 000 dollars ɓe yeeyata suudu ndun. Ɓe haalani banque on, banque on immini inspecteur ɓe. Yo ɓe yahi ɓe ndaara ndu suudu yeeya ndu 180 000 dollars. Est-ce que ndu no mérite? Ɓe ndaara kadi kanko e biographie makko on telen ka jawdi. Est-ce que ko o ko yoɓo ñamaande? Est-ce que o ala problème ji? Ɓe yahi ɓe ndaari suudu ndun, ɓe yiide e jon suudu ndun. Ɓe tawi hii moodi ndu ɗo ndu heɓorta gani ɗum ye. Janfa ala ton fes, gabnu ala nder ton. Ɓe ndaari kadi dossier makko on, milafu makko on, ɓe tawi ko neɗɗo kelɗuɗo o ala polto palta. Société ka o gollata ɗon, e banque ka o udditi compte ɗon, imo joggi kadi compte e banque goɗɗo goɗɗo no fof, ɓe vérifie, ɓe tawi o ala problème. Ɓe inni awa, ella ala. Ɓe noddi, ɓe yahi, ɓe yiide e jon suudu ndun. Ɓe noddi mo, o ari ka banque. Ɓe yewti. Ɓe inni yo addu kaydiji ɗin fof, facture ji courant e ndiyan e woro gara fof, e kaydiji ɗin ka mairie e ɗum ɗon fof, kala ko yowndiri e suudu ndun o addi fof. Ɓe hendi fof, ɓe jonni mo mbuuɗi ɗin, ɓe watti inde suudu ndun e compte banque on. Yani joni ko suudu banque on. Ɓe inni mo noon awa ara, yewten. Ɓe inni menen ndu ɗo joni, meɗen ñawlude ma ndu. Yoɓirandu ni e ni e ni, fayda ko konti wa duuɓi 20. Kono ɓen o ndaaroyo tawoy, ko ɓe calcule ɗon kon, wono yetelen wano 200, fayda ɓatti 250 000. Tawi ko yoni 70 000 fof no toon tono. O yo hakkili. Ɓe haaldi ɓe signe. O suudu ndu ɓe jonni mo saabijere, suudu ndu woni e compte makko. Si ko ɗum ɗo ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ndaare Majamiul Fiqhiya, Majmuul Fiqhi tabiu li Rabitatil Alamil Islami, e Majmuul Fiqhi tabiu li Munazamat Taawun al Islami, al mu'tamar alladhi uqida fil Kuwait, wal mu'tamar al iqtisadi al islami alladhi uqida fil Madinatil Munawwara. E Majamiul Fiqhiya ɗe mi anndi ɗen e Durul Fatwa, fatwa al lajna da'ima lil ifta fi as-Saudiya. Ɓee ɗo fof ko ɓe wi waɗi fatwa on ko wonde ɗum ɗo no dagi. No woodi seeɗaaɓe e karamokooɓe wiiɓe kañum dagaaki ko waɗi tarafuuji tati no ɗo. Al wa'd. Al wa'du bi shira'i min al amiri. Wa ashira'u min al masraf. Summa al bay'u. Yani ko tarafuuji tati naati nder ton. Jooni noon si tawi banque on soodoy ndu suudu, o yawi kañum wakkilaaki. Est-ce que al wafa'u, al ifa'u, aw al wafa'u bil ahdi huwa wajibun aw laysa bi wajib? Ɓe addu on, taban masala ko masala gadima. Malikiyankoɓe ɓen e ɓe luttuɓe no waɗi bahs masala on. Ko masala gadima, wona masala haditha. Kono ko ɓuri sellude ko min ka an ɗo, ko wonde hino dagi, sabu dalilji ɓe addi ɗi wiide dagaki haray, ɗin ɗon mi yi'a wonde haray ɗiɗi jogi doole. Kono noon ko si tawi banque on soodu. Amma banque on jonnugol on tigi mbuuɗi, i yaw soodoya suudu. Min ñawlima 150 000 euros, soodoy suudu ndu. E hoore a yoɓita men 180 000. Ɗon ɗon dagaki dey. Min on ko mi anndi kon, wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Mi kadi ɗo mi townino mi junngo, mi wowlino kadi. Gandi on wallay lam mi waɗa landal gootal landi e fii Allah. Eyi, ko ɓe Mekkele ɓen acci towngol o, maa to Monsieur Lamine Mekkele, mais kaa ko non non. Eyi, futuro towni junngo nani. Futuro towni junngo. Gasi. Awa, gasi faaɓe joni ja, woɗɗi kala, Monsieur Lamine Mekkele, wattaɓe sogaje moɗon. Voilà, ɓen ɗon alaa takku micro on. Haray ko Oustaz Madou e hikki ɗon, landiiɓe ɓe. Oustaz Lamine. Allo, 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 mi arti. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, docteur, ara ko goɗɗo noddi lan hannde, landi lan landal fii zakka. O inni ka village maɓɓe, haray ɓe faala waɗugol ton forage. Ɓe faala? O faala anndu, ɓe faala waɗugol forage. Ɗin ndiyam. O faala anndugol, so tawi ɗin mbuuɗi ɗon, mo waawi naɓɓe ƴettugol ɗi, tawde ɗum ka forage, so tawi haray no dagii. Wonde mum ɗum kadi, est-ce que mo waawi ƴettugol ɗin mbuuɗi zakka, o jonna ɗi wano Israël makko? Haray ko lanndal ngal non. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Barakallahu fiik. Bon, mi fillitano ga Cheikh Oumar la, ɓeɗo ko landi o ɓe ittude zakka, ɓe faala naɓugol ka village maɓɓe, joni noon ka village maɓɓe ɓe jatti ɗon forage. Est-ce que ɓe wawi ittugol ɗin zakkaji maɓɓe kamɓe kadi ɓe wallitora ɗon fi on forage? Est-ce que no sella ka ɓe itta zakka maɓɓe ɓe jonna, won esiraɓe maɓɓe? Wonum landal ngal. Ko mi andi kon ittowo zakka on, siko kanko woni e sendutugol zakka on, sellata ko o waɗa ɗum fi forage, ma juulirde, ma markaz, ma howirgol misir nde, howira nde e grillage. Ko miskino on tigi, haqqul miskini mutaalliqun bi hadal mal. Ko yo jonnu miskiɓe ɓen tigi ɗin ɗon mbuuɗi, yo ittu ka laaɓuɗi o jasira forage, ma ko nandi ɗum. Joni noon sen jogi fondation. On fondation ɗon no moɓude zakka e waqf e sadaqat e tabarru'at, no waɗa ɗum istismar, no jillindira fop nokku ngotu, ɓeyda wallito ha to jimɓe. Jonna ɗum wonde miskinɓe, alyatimaɓe, e sonnaɓe modi mum ma heɓali ko danko ɗum, asira koloyji, ɓen ɗon no sella ka ƴetta ɗum ɗon, si ɓe yi ha to jimɓe forage, ka ɓe asiranaɓe forage, ɓe yi ha to jimɓe l'école franco arabe, ɓe waɗanaɓe l'école, ɓe yi ha to jimɓe juulirde, ɓe waɗanaɓe juulirde. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude kon e konngudi karama ko ɓen. O fi sabilillahi wi'aɗo to, ka innama sadaqat, on non wona fi ɗum ɗon ko wonɓe yaade waɗa jihadi, ko ɗum woni ko fanda hen. Amma jonnugol esra e muɗum zakka muɗum no dagi. No dagi kawti jonna esra e muɗum, no dagi kawti jonna bappa mum, e kaawo muɗum, e yaaye mum, e nene mum to soko, e nene goto e muɗum, so tawi na kanko fati ɓe dépense. Ko woni on ti jonnata ko yumma mum e ben mum, e pati mum e soro mum, e ɓiɓɓe makko ɓen e taniraɓe makko ɓen. Wa billahi tawfiq. Aywa, on jarama. Fi kala ko ɓe maki ɗon, haray wati ko inte ɗum pellel ñaar. Awa, docteur, mi salmini on, mi landike siɗon e jam. Haray mi weltike moƴƴa, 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 yo Allah waɗa mon jokki aljanna. Haray, Amin. ko landal angal, min ko mi faala humpitugol ɗon, wondema no woodi noneji fus ɗi jama on soodirta cuuɗi e nder leydi Portugal. Kono mo kala ko faami kon ko nosi kay ko on none ɗon ɓuri woode o haɓɓi jogo no ɗum wonta. Kono no woodi noneji ɓuy. No woodi ga darnuɓe cuuɗi, organisation ji darnuɓe cuuɗi, wonɗi yeytude, hara kamɓe tigi darni cuuɗi ɗin, ɓe nodde, yaha yewti ɗon, ɓe ñawle cuuɗi ɗin, awa haalton yewtide no wona sifani on noon. Joni noon, so tawi goɗɗo goo annda fii ɗum ɗon, kanko sikkay tun ko ɗum ɗin ko e ton ka banque. No woodi ɗo ñawtoɓe cuuɗi, ɓe yiɗata e banque. Ko kamɓe organisation darnuɗo on suudu ndun woni ton. Ɗum woni ko Oustaz Bouriya. Naam, accu ɗum, accu, accu ɗum, accu. Oustaz Bouriya. Ñande kadi, naam, accu, Oustaz Bouriya. Accu. Naam. Oustaz Bouriya. Yaaru Naam. si Allah ɗon ko ka information jeya, ko si on mari landa waɗo landa, sira ɗum ɗo ɓayi hande hara ɗo walla e moƴƴa, hara ko information après, hara on hollita en ɗum ɗon. Fii no wallitoro ɗon, menen ɓe annda ɗum ɗon, min kono ɗo ko ka lande wonde, yande ɗum ɗa ko ka information, tawi ɗon jogii landal, addude ngal, tawi jogaaki landal, hara ɗum ɗo ko ka information hollitoto men, par ce que ɗon hara min tigi la hatu ñin ɗum no moƴƴa, moƴƴa wona seeɗa, yande, yaafo ɗon. Hara ƴettanol ma yande Oustaz Lamine ngal ɗo. Awa joni min, awa joni mi waɗe, ƴettane mbiya. Kono ñaari Awa, inchallah. on addi landal. Inchallah. Awa, bisimilla, ko ene woɓɓe ɗo no pellel ñaali mi sikki ka, ko ɓen neeɓi ko landi. Naam, naam, ko non, ko non waɗe. Assalamu alaikum. Ɓe ɗo pellel ñaali ko ɓen addi Oustaz. ko mbi ko neeɓi ɗo. Naam. Naam, ko, naam, ko non ko mi waɗi. Haray mbiɗo ɗon, o, ma mi landade. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray landal angal ko goɗɗo landi wondema haray, baabe makko faati. Joni noon baabe makko no accino, o, ɓe hawti e miñira e maɓɓe, mana ɓe ko bappa innata ɓe. Joni noon, o, ɓen heddiɓe noon, joni ɓay koto maɓɓe faatike, joni kamɓe, ko ɓe hawtuno e koto maɓɓe kon, joni ɓe indi kamɓe ɓe senday ɗum ɗon, ɓe yeyata ko ɓiɓɓe koto maɓɓe ɓe. Joni ɓe indi o kamɓe ɓiɓɓe koto maɓɓe ɓe hawta. To nokkere ɓe yeeyi tumbere goo, ɗum ɗo ɓe wolnaali ɓeya. Ko lutti ko ka ɓe ƴetti ɓe sendi, ɓe wolni ɓe ɓeyni ɓe sendiri ɗi ɓe diisodaade e ɓeya. Ɓeyni par ce que ɓe hawta e maɓɓe. Joni noon landal ngal ɗo ko est ce que har hino sendirano? Ɓen noon ko ɓeya ɗon ko hino haani ka haana. Ɓeya no haani dartagol, yewtide e maɓɓe ndaara ko ɓe yeeyi kon ɓe hetta gendal maɓɓe ngal toon ka hare ɓe haana ɓe hawta e maɓɓe. Si tawi landal ngal faamti. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe ɗo ko landi ko joni, ani mbiyen baba gotoɓe. Ben maɓɓe maayi, accaniɓe wano leydi. Joni noon kamɓe ɓiɓɓe ɓen ɓe sendali. Woni noon ha goɗɗo goo e ɓen ɗon wiyen kottirawo on maayi, acci miñiraɓe ɓen. Kono on kottiraawo ɗon himo acci ɓiɓɓe. Jooni non, ɓen jooni ko ɓen ɓiɓɓe ɗon e bappiraaɓe mum ɓen lutti e ndin leydi ndi soro maɓɓe, kamɓe ɓiɓɓe ɓen soro maɓɓe acci. Jooni ɓe non bappiraaɓe maɓɓe kañum yeeyi nokku goo. Inni kañum e ɓiɓɓe koto mum ɓen ɓe kafata e jawdi, konti jooni jawdi ben maɓɓe ndin. Jooni non hari ɓe senndaali, hari oɗa kottiraawo maɓɓe kañum kadi no marno ton geɓal, o henndaaki geɓal makko ngal. Jooni ko ɓiɓɓe makko ɓen, kono ɓeeɗa bappiraaɓe ɓen ni menen men ronditaa e ɓiɓɓe koto amen. Wo ɓe yeeyo e nokku goo, ɗon ɓe diisini ɓe kono ɓe jonnaali ɓe geɓal. Haray, est-ce que ko non woniri, kana non woniri? Haray ko en anndu no woodi jawdi mayɗo, fotaaka e mareede hara senndaaka. Sinaa ɗum ko wiyetee ko munasahat naata e mum. Munasahat ko jawdi mayɗo, ronkegol senndegol hakkunde jeyɓe ɓen haa goɗɗo goo e ɓen jeyɓe ɗon kañum kadi maaya. Hara henndaaki geɓal mum ngal. Ɗen anndi ɗon ɓiɓɓe ɓen ɗon, yani jooni si ɓe faalaama senndugol, kamɓe ɓe bappiraaɓe ɓen ɗon jooni wurɓe ɓen, ɓe sennda e wo si tawi koto maɓɓe no wuuri. Ben maɓɓe ñande maayi, ronayɓe ɓen nden ñande, wuuruɓe ɓen nden ñande, ɓen ɗon heɓay geɓal. Hay si ɓe maayi ɓaawo ɗum, ɓe sennda e wo si tawi hay gooto maayaali, bi ben maɓɓe maayi, ɓe gasay ɓe ronde ɓen fow. Mo bee daaƴane. Wuurɓe ɓen ƴetta kun mun kun henndo. Mayɓe ɓen, kun mun kun daaƴe gasayɓe ɓe ronde ɓen, wano ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ara ɓe kutoo kun ɗon ɓe ƴetta ɓe rona. Maanaa mun ɗon senndete. Ko ɓe waɗi ɗon kon naa non few, Lislaamu jaɓiraa non few. Ɓeeɗa mayɓe, ɓaawo hari ben maɓɓe maayi, si ɓe maayi, ɓe ronay ben maɓɓe few. Kun maɓɓe kun non, si ɓe hendike kun, on tumaati ɗon ɓiɓɓe ɓen hendo rona. Haray ko non woni ko haaniri kon, bappiraaɓe ɓen ɓe faljii, ɓe ñaamii jawdi ndi ɓe jeya. Wa billahi tawfiq. Ɓe lannditi ɗon wo si ɓiɓɓe ɓen no haani dartaade bappa mum en fii ɓe hetto. Ani ɓiɓɓe ɓen si wo si no haani dartaade bappa mum fii hettugol jawdi geɓal ben mum ngal. Hii, yo ɓe darto dey. Yo ɓe darto ɓe hetta geɓal ben maɓɓe ngal. Jooni ko konti bappa maɓɓe sennday wo si tawi ben maɓɓe no wuuri. Ɓe hendo geɓal ben maɓɓe ngal non daaƴe, ɓe ƴetta geɓal ben maɓɓe ngal. Ɗon ko haqqe maɓɓe. Al haqqu yunza'u naz'an. Ani ko arsike habbete. Arsike on ti jotto habbo arsike on ara. Kono haqqe ma on, haqqe ko yo wippite. Na ko a jooni aray ɗum annike. O ko ya wipputu. Yunza'u naz'an. Naam. E futtoro toni kollu nan. Capanɗe buy ɗe nder ɗo, haray tattuno toon ɗo junngo, acci, Ustaz Lamine, ɗo jaabama. Nanen ko min say ko en ɗon jooni Sayku Madi. Haray lanndal ngal hanki kay ko ni ɓe maaki en yaafo. Haray ko na ɗuuɗungal. Haray ko mi faala lanndaade ɗon. Haray ko goɗɗo holli ɗo de, haray himo jogii jiwun kun telen wano 11 ans ni 12 ans, kun helli faama. Kono haray kun hoorude, kun tilfaade moƴƴa e korka kan. Haray ko honɗum woni ko docteur en maaki fii wano ɗum ɗon? Haray ko ɗum ɗon woni lanndaade, naa ko ɗum ɗon yaafoto yande. Awa, docteur en jelti. Ani, kelle fuye, ka l'islam, ka duuɓi 15, kala heɓuɗo duuɓi 15, woni ko gorko, woni ko debbo, haray o helli faama. Jooni non maandeeji kelle fuye goo no feeña ado ɗum. Ka worɓe, ko hoyɗitagol ngol, si tawi suka on watti hoyɗude no yiida e sonnaaɓe, mani yalta e makko, hara o helli faama. Jiwo on, ko yiigo ƴiiƴam fiilayeeru. Si woni ko ɓorde duuɓi 10 heɓi dow, o yii ƴiiƴam fiilayeeru, wa'uɗan wa ƴiiƴam fiilayeeru no sonnaaɓe ɓen anndiri non, ɗum no haray kontaama o helli faama. Jooni non o mo duuɓi 11 ɗo, o helli faama, si tawi mo pelɗi, o waawataa, horgol ngol tampinde mo haa yo taƴir sabu ronkugol. Himo newnana e o hoora beru ñande o tawi mo jogii doole mo tiiɗani ɗum, o hoora. Ñande o lo'i, o taƴa. Wano nawnuɗo non. Ma seteejo. Si on non si suumayee maayi, o yoɓira ɗee ɗaa seeɗa seeɗa. Kono non ko konti ko hellifaaɗo, hoorugol no waɗɗii mo. Kono ko beru taaga non, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Wiyataake non jooni ko yo terto fes, wonaa yo hooru. Beru wo ko o mari feere, o taagana hoorugol yo hooru. Ko lutti kon o konti o ñawli. Ñande o waawa yo o yoɓa. Ko ɗum woni ko mi anndi e masala on, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah, docteur. Haray min lanndal angal ko fii meɗen wonɓe Europe nga. Haray si futuro waɗi ɗon, min wonay ɗon 1 heure, 1 heure 30 minutes si min juula geeƴe. Kono noon haray ka ɗuma, kono noon haray ka Muslim Pro, haray ɗon ɗum on, e ton haray futuro on ko hella 23 heures 10. Kono noon menen si min huntike, min accay awa 22 heures et 35 minutes, min juula. Ɗum haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal si faamike. Assalamu alaikum. Salam, lande karama ko mon ɓen toon nani. Kamɓe ɓuri anndude fii ɗum ɗo. Hakkunde Muslim Pro e onon ka wonɗon e juulde ɗo. En tout cas, ko mi anndi kon, geeƴe ɗen juulataake shafaqirni mutaali. Mboɗeeri wonayndi ka hirnaange ndi. Ko kam onon ka wonɗon e juulde geeƴe ɗen, no min mi anndaa ɗum. Ko woni noon, geeƴe ɗen, waqtu mum o ɓayna renndingol hakkunde futuro e geeƴe. Waqtu geeƴe on ɗen tun, ko inda maghibi shafaqi. Jooni ndaare toon onon karama ko mon men, wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum. Mouhamed, docteur, ko lande ɗi rek lutti, hara jooni wata majjo, lande ɗi rek lutti ɗo. Hara monsieur Mouhamed. Wala ɓen no mbaɗaaki ɗo. Hara jooni Cheikh Abdou Wahab jagguiti. Monsieur Mohamed ari, yafte. Salam alaikum. Wa alaikum. Eya, waro ne, yaw. Ok. Docteur, haray lanndal angal mo waɗi itikaf e juulirde, a wona e renndineede. Si o renndindini e jama on, kanko o luttitay ka juulirde. Si o renndindinaali e jama on, ɓe hooti, haray hannde kadi o waata heɓde julde jama. Ko honno duwa ƴettude ɗon fii geeƴe ɗen e futuro? Luttitoowo ka juulirde, o anndi ko wi'anaa fii renndingol, nganto ngon ko fii yo yimɓe ɓen hootu ka cuuɗi muɗum, hara gite no yi'a, hara niwre nden ñoƴƴaali ɓe. Maa si ko ndiyan, tawa on tigi yahaali no leefa, o artoya kadi mo leefa. Ko sabu ɗin ngantooji, si naa ɗum ka lasli, julde bee julde waqtu mum. Inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta. Jooni noon, si on tigi no anndi o luttitay ka juulirde, imma ko fii waɗgol, mo waɗi ko mutakif toon, ko waɗi itikaf, ma hiɓe jogii darsu toon, ko haani kon hara ɓe renndindinnaali e yimɓe luttuɓe ɓen. Si tawii o renndindinii e maɓɓe, o wontii toon ikhtiyaran, laysa ittiraran. Haray ko o renndini kon bonaali. Kono o jooɗike ikhtiyar, kanko tawi jooɗani hoore, mo anndi le kadi o wontay toon. Ko ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko mi faami kon, ko wonde si waqtu on heewoyi, ko yo fillito. Si waqtu on heewi, ko yo fillito. Ko waɗi dagaaki juulugol waqtu ado waqtu on naatude, si naara ko ngantooji anndaaɗi ɗin, sabu o aaya mo jannguɗen ɗoo. Wa billahi tawfiq. Haray mi salmini ɗon ɗon, docteur Wuri en, mi salmini ɗon kadi Said Ibrahima Mare Ba jogiti caméraman maɓɓe. Haray mi salmini ɗum, haray waɗa ɗon ɗon ko miñan on, mi anndi ɗum e ɗum. Haray si ɗum ɗum lanndal hongal, ko ɗum woni wano menen ɓe wonɓe o Occident ga. Ala nanade moƴƴa, ala nanade moƴƴa. En waawi tawde ka mon no cuuɗi seeɗa. Jooni mi ɓanna micro o moƴƴa, ɗo nande jooni? Ɓeyno nanaade? No nanaade. Voilà. Ala, haray min lanndal angal ko so tawi jooni wano menen ɓe wonɓe ga, tawa hara goɗɗo no woni ga, himo wondi ga ɗen e sonnaajo makko, tawa kadi himo resi sonnaajo ma himo faalaa resude sonnaajo ka meɗen ɗon. Tawa hara kanko e sonnaajo on ɓe waɗa sarti innugol haray non, min ko ga, ko Europe ga mi tabiti, ko ga mi woni, ko ga mi woni ɗaɓɓirde arsiki. Yalli haray no sellana mo waɗugol sarti e sonnaajo mo woni jombude on ka meɗen ton, wonde haray hitaande kala ko lewru o waawata yahude o wonda e makko. Ɗiɗi kala o waawata yahude on e lewru ma lebbi ɗiɗi. So tawi haray hiɓe waawi waɗde ɗum ɗon sarti ka dewgal, ka haray sellirtaano. Ko lanndal ngal. En tawa lanndal ngal ɗo ko ɓe lanndi Cheikh Marela, ko jooni kamɓe wonɓe ka leyɗe Porto toon, hara on tigi no wondi toon e sonnaajo muɗum. Jooni noon mo faala ka resde sonnaajo ka men Afrique ga. Kono arsike on ɓay ko to woni ɗaɓɓirde, no gasa e nder hitaande nden ko waawi arde wona Afrique ga ko lewru wooturu ma lebbi ɗiɗi. Yani no sella ka o shartinana debbo on, o inna ha, miɗo faalama jombude, kono noon mi wawatama naɓude, mi arata kadi mi jooɗo ga. Haray e nder hitande nden ko wa lebbi ɗiɗi mi wawi arde wonde nga ma lewru wotu. Si tawi no sellira noon, hii, lalmaki al muslimuna ala shurutihim. Julɓe ɓen ko e hoore sartiji ko ɓe woni kon, ko ɓe haldi ɓe fotti kon, ko ɗum ɓe huwata e hoore mum. Ko woni, dagaki ka o ɗayna mo. O njomba mo, o faamina, o naɓay mo, ma o artay jooni, oya jaɓira sabu ɗum, o acca ha o njomba mo noon, o wonda e makko ha anda jooni ko ɓuuɓata kon yoolike, o wona wigol, "No, kadi a sikkude mi ara mi jooɗo ɗo. Ɗo no woodi ka jooɗe, leydi men ndin ɗo yani no ndi wayi. Min e nder hitande nden ko mi wawi arde mi wona ɗo, ko lewru wotu." Wayne ko ɗum hayno no wonana, mi sa wonano min wakkilantano ko, min mi wata jooɗoɗo ɗon ni. Ɗon haray ko jam fa noon. "Man ghashana falaysa minna." Kono noon si tawi debbo on jaɓi ɗum, "A, mino jombudema." Kono e nder hitande nden ko lebbi ɗiɗi pet, waweten wondude. Ma ko lewru wotu pet. O inni en laala, mi jaɓi. Ɗum ɗon gayna nayla. Mi muñoto ko lutti ko. Alhamdulillah, la basa. "Man asqata haqqahu fala yulumanna illa nafsahu." Mo fukki haqqe mum, liɓi haqqe muɗum, o felata sina hoore makko. Ko sonnajo on liɓi haqqe mum, nde wonno, ko huquq, ko haqqeji. Hettugol ñalande mum e juuɗe moodi muɗum. Ko haqqe no sella okkugol. Ko ɗum waɗi sawdata okkuno ñalande mum nde nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha. Mana no wawi so jaɓi ɗum, no wawi so okki ñalaɗe makko luttuɗe ɗen, ko wona e ndun lewru ɗon, ma ɗi lebbi ɗon ɗiɗi, o okki ɗum sina makko wonɗo Europe on, ara eno jaɓi ni, wa billahi tawfiq. Futuro to ni kollum ka amen ga nan. Micro on. Mi duwane wonde, inchallah. Kuloro, bisimilla. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lan hiro ɗo jama on fu lan wettano kadi. Lan hiro Cheikh Ibrahim Barela e batte golleji ko ɓe woni kon wakkilanade en ɗon haray ɗin togi Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en. Haray lan landal ngal mi marɗo ko musidɗo meɗen woni ko dallal landal ɓay no adde de buy kono en jetta e goto inchallah tabaraka wa ta'ala. Ɓenni o haray ɓe andi woɓɓe, kamɓe ɓe waɗi shirku, ɓe waɗi kadi piiji goo ko tawata hara ko waru hooreji e ko nanti e sigal ɗo. Haray jooni noon ɓe faala anndugol ko honno o ɓe waawirta ɗuuɓugol ne ɗin ɗon, bakkatuuji ɗi ɓe waɗi fof. Haray si tawi woni yamde, si tawi woni ɓe tuubi Allah jaɓanay ɓe ɗin ɗi ɓe waɗi ɗon, ɓe faala tuubugol. Haray ko ɗum landal maɓɓe. Barakallahu fiikum. Shukran. Allah e barik fiikum. Tawa mi fillitano ɗo Cheikh Marela. Ɓeɗo ko landi o, ko woɓɓe landiɓe, woɓɓe waɗi bakkatuji buy, ɓorde e shirku, ha e waru hoore, e boneji ɗin no fandi ko ɓe waɗali. Joni noon ɓe faala tuubude ko honno ɓe tuubirta. Tawa ngal ɗo landal ngal ɗon sakkitingal ngal menen ga futuro ko heewu ɗum fayda. Kala bakkatu mo neɗɗo waɗi, o tuubi, ado laawagol. Tuubuwe ko laaworta, ko gotel e piiji ɗi si waɗi. Si woni kirkor ali, kirkor, mana mayde nden o ayi, o tawi ko kayre tigi ni, pellet ɓe fondi, ɗon mi tuubi, Allah jaɓata. Si nange fuɗiri hirnange, darngal ngal fokkiti daragol, ɗon kadi tuubu wiye haray laawike. Kono si ko ado ɗum ɗon, on waɗi igla, o ɓorike, o iwi e bakkatu ko wonno kon, shirku ko wanno kon, iwi e mum few, wargol e toñugol e bandiyagal, o akkiti, o sortike toon few. Innama e kaari na no wawno non hande. Hande on ko ka juulirde tun, kayɗa mo o jogi deftere, imo janga tun, imo wulla, imo aani, imo maapi. O holli Allah ande. O anni ko wattata ɗum aduna. O pottike sabuji waɗaɗi ha o fillitoɗi Allah, si tawi ko haqqe Allah on tun, haray Allah yaafike. Awa ɗo en gayni nani? O yaafe mi ƴettire micro on gajo, chaîne TV. Joni ƴettire micro on. Joni ƴettire micro on. Gaddo ga si sallah haray ko jondirgol, haray lammi ko mawɓe tun haray. Almuhimmu ɗon, si tawi noon ko haqqe yimɓe, o ƴettuno jawle yimɓe, o piino yimɓe, o wanno yimɓe goɗɗum ɗon kadi haray be charte go tawe ɗon, ɗum ko wagol istihlal, toragol ɓe ɓe yaafo, ma yoɓugol si ko haqqe jawdi, o ƴettuno juuɗe maɓɓe. Watta noon niisugol ko wanno ko, e anniyagol fillitata ko, e wullugol e Allah, toro Allah, yo Allah yaafo ɗum, immo jemma juula, wulla e Allah, holla Allah ande e ma paare, wonde no maapi, yo Allah yaafo ɗum. So o waɗi ɗum ɗon, haray gasi. Bakkatuuji ɗin fof ko shirku ɓuri mawnude. Kono so on tigi tuubi, o laɓɓini, o torike Allah yaafoyi, Allah yaafoto. Kono no haqqeeji yimɓe ɓen, ko kamɓe yaafoto ɗi goy. Wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Jooni on du'anto en ɗon, min mi yahi, mi ƴetta tamarore nde nani. Barakallahu fikum. Awa, maɓe. Docteur, mi yetto so ɓe mbi'oɗo. Ah, yette ɓe. Yette ɓe, problème ala, mi wakkilike. Mawɓe, ara, ba ko tama so kadi wono mawɓe, ara, du'aade, inchallah, du'aade ɗo, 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 fof ɓe, inchallah. Assalamu alaikum, ara, jawam, ko yaafo. Inchallah, minen kadi min. Ah, ara, gani men waali. Ara, ba ko tama so kadi mawɓe, min ɓe du'ano en, ɓe du'ano docteur ɗo. Yo, awa, acce hakke ɓe yadde ɗiɗi gooto. Ara yimɓe ɗo, marɗo, marɗo ɗo dulan, jippungal ngal, fara yimɓe kono ko 1 seconde. Ante makko mawɓe, ara, on, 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 ko woni ɗum haray ɗo, ko mawɓe ɓe wonɓe ga o. Waaw, ɓe fof ɓe ga. Awa, haray ɗo ko Yosef Marena, Marena, haray o yaafuto lam, miɗo mari ɗo woɓɓe ko adnaaɓe ɗo délégation, e innde denndaangal winnde njanngen adla mo e nder winndere nden, inandema e bindi ɗi, woni Ceerno Ibrahima, yo Allah reenu ɓe. Haray ko ɗum ɓe noddi ɗo woɓɓe goo, yo seeno ɗo, humpita on onon.